Bismillahi rahmani rahim. Ko darsu 11 on ni e nde ɗo deftere Matni Din. Karama ko men maaki, al martabatu thalithatu. Martaba tammo on. Al ihsanu. Moƴƴingol golle. Moƴƴingol golle ɗen rukunun ko soɓɓundu wahidun woturu. Wo huwa ndun soɓɓundu, an ta'budallaha, ko nde rewata Allah, ka annaka a wi'ay ma an tarahu, hiɗa reeni Allah. Fa in lam takun, si a laataaki tarahu, hiɗa reeni mo, fa innahu, no Allah kan, yaraka, imo reenu ma kala ka wonɗa. Wa dalilu, dalilu on qawluhu ta'ala, ko konngol Allahu towuɗo on tigi, o daali, "Inna Allaha, no Allah, ma'a alladhina taqaw, himo wondi e ɓen hulayɓe mo, o wallay ɓe. Walladhina, e ɓen hum kamɓe, muhsinuna, moƴƴinayɓe golle." Moƴƴinayɓe golle ɓen, Allah hino wondi e maɓɓe. Aya on ko ka simore Nahli itta. Wa qawlu, e konngol Allah ta'ala towuɗo on, "Wa tawakkal, koni hoolol, hoolor, wa tawakkal, hoolor, alal azizi, ka on fooluɗo, arrahim, yurmeteɗo. Alladhi, o Allah, yaraka, renuɗo ma, hina taquma, sanga himmotoɗa jemma, hara niwre no waɗi. Wa taqallubaka, e ka waylitagol ma, fi sajidina, e nder sujjayɓe ɓen. Nde yiɗa sujjida e sujjayɓe ɓen, Allah ino renuma. Ko yimɓe ɓen ɗuuɗi yo Allah sutima. Innahu, no Allah, huwa sami'u, kanko woni nanowo, al alimu, ko kanko woni anduɗo. Ɗum ɗon ka simore so ara itta. Wa qawlu, e konngol Allah ta'ala to ɗon, "Wa ma tatlu, on jangata min e muɗum min Qur'anin, Qur'an. On jangata jemma wo, ñalorma wo Qur'an. Wala ta'maluna, on gollata min amali, immorde gollal, illa si wona kunna men laatoto, alaykum, e dow moɗon, shuhudan, ko min seediɓe, id tufiduna, sanga jumpoton fihi e muɗum." Haray oɗo darsu men ko ɗo woni hattude. Hadisiwal molanangal juutungal ara yeeso ɗo. Inchallahu en waɗay on ɗon darsu goto. Si on hawnaki ta buy emen jangin on ɗon hadis ka Arba'ina Nawawi, ma ka Riyadu Salihina, ma nokkile buy e defte hadisi ɗen. Yo Allah hawnu be sawaba. Donc karama ko min maaki al martabatu thalithatu. Martaba tammo on. Ɓa en jangi ɓawo ko woni kon Islam. Ɓe wi en ɗum ino mari martabaji tati. Ko wiyete Islam, e ko wiyete Iman, e ko wiyete Ihsan. En jangi l'Islamu, en andi no mari coɓɓi joyi. Seedagol reweteɗo ala ko hina Allah, Muhammad ko nelaɗo Allah, ñiiɓugol e julde, ittugol zakka, horugol suumaye, hajjugol ka suudu Allah hormantinde. En jangi ko wiyete kon imanu, ko wiyete kon limanaku. En tawi ɗum no mari coɓɓi jeego. Ɗum ko gomɗingol Allah towuɗo on, e malaikaɓe ɓen, e defte ɗen, e nelaɓe ɓen, e ñalande darngal, gomɗina kodduriye ko moƴƴi e mum e ko boni e muɗum. Joni no ɗum ɗo kadi ko fii gomɗingol, joni ko gomɗingol e joni non ɗo on ko martaba tammo on ni, ɗum ko fii moƴƴingol golle ɗen. Ɓe maaki moƴƴingol golle ɗen ko soɓɓundu woturu, coɓɓi joyi, coɓɓi jeego, soɓɓundu woturu woni coɓɓi jeli, woni coɓɓi 12. Ko ɗum nanta hiɓe haala e haala Pular, kaari acci 12 waɗi hunde kaari, ko kanji ni. Donc, ɓe maaki al ihsanu, moƴƴingol golle ɗen, rukunu wahidun, ko soɓɓundu woturu. Wa huwa ɗum an ta'budallaha, ko nde rewirta Allah, ka annaka tarahu, a wi'a iɗa reeni Allah yeeso ma. Si a habbiri ka julde, anda Allah no yeeso ma ɗon, hiɗa reeni Allah. Si tawi tun awa, fa in lam takun, si a laataki tarahu, iɗa reeni Allah, fiɓoɗa ha hooloɗa wonde, fa innahu, no Allah kan yaraka, mo reenu ma. Ko ɗum waɗata newoto e tottugol dewal ngal, hay si ko an tun, hay si ɗa weddi, hay si niwre no waɗi, ɓayɗa andi Allah mo rewata on, on no reenu ma, a wawa moƴƴinde dewal ngal ino haniri non. Haray ko ɗum waɗi, si tawi goɗɗo jogitike ɗum ɗo ka haqqille makko, hara o heɓi ko wiyete ko martaba al ihsanu. Si ɗa ka hoore laawol, Allah no reenu ma. Si ɗa waali, Allah no reenu ma. Si ɗa ɗaani, Allah no reenu ma. Si ɗa juulude, Allah no reenu ma. Kala ka wonɗa, Allah no reenu ma. Hara a waɗaali ko Allah faalaaka kon, a ronkaali waɗde ko yiɗi kon, ko waɗɗini kon e hoore ma, sabu himo reenu ma seconde kala, minute kala, saa'i kala, kala ka wonɗa. Al ihsanu rukunun wahidun, soɓɓundu wooturu. Wa huwa ɗum an ta'budallaha, ko nde rewirta Allah, ka annaka tarahu, a wi'ay hiɗa reeni Allah. Fa in lam takun, si a laataaki, tarahu, hiɗa reeni mo, fa innahu, no Allah kan, yaraka, mo reenu ma. O hadis aroyay yeeso ɗo, ɓa hadisi on ɗo ko kupaaɗo. Wa dalilu qawlu ta'ala, Allah daali, "Inna Allaha ma'a alladhina taqaw", Allah hino wondi e ɓen hulayɓe mo. Allah wallay ɓe, o tindina ɓe kala moƴƴere ko nafata ɓe, o pottina ɓe lorra e maɓɓe. "Walladhina", e ɓen, "hum", kamɓe, "muhsinuna", moƴƴinayɓe golle. Ɓe moƴƴinayɓe golle kadi, Allah hino wondi e maɓɓe. Si tawi ɓe juulay, si ɓe salligoto, ɓe moƴƴina. Si ɓe juulay, ɓe moƴƴina. Si ɓe remay, ɓe moƴƴina. Si ɓe wattay oto, ɓe moƴƴina. Kala ko ɓe gollata kon, ɓe moƴƴina. Si ɓe jannay, ɓe moƴƴina. Si ɓe julnay, ɓe moƴƴina. Golle maɓɓe ɗen fof ɓe moƴƴinde. Allah no yiɗi ɓen. Al ihsanu wa ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinina. Moƴƴinay golle ɗen mon ɗen, Allah hino yiɗi moƴƴinayɓe golle ɗen. Si a defa woni, defu haa moƴƴa. Kala ko gollata, si ko a tayerjo, ño'u haa moƴƴa. Ko wiyetee ko moƴƴi non ko ko hawrindiri e sariya Allah on. Kala ko lundi sariya Allah on, ɗum wiyetaake no moƴƴi. Wa qawluhu ta'ala, e konngol Allah towɗo on kadi hollugol wonde Allah no reeni en kala ko wonɗa. Allah daali, "Wa tawakkal", fawo, hoolor, alal azizi, ka dow, e dow on tedduɗo, on fooluɗo, arrahimi, yurmeteeɗo. Allazi, o Allah, yaraka, reenuɗo ma, hiina taquma, saanga immotoɗa ka niwre jemma, hiɗa faala salligaade juula. Ampul no ɗaani, torsu alaa takko ma, niwre nden no waɗi, ndiyan no ara. Saanga immotoɗa, Allah kan no reenu ma. An hiɗa memude torsu on, Allah kan no anndi ka waali ɗon. Allazi yaraka hiina taquma, on reenuɗo ma saanga immotoɗa. Wa taqallubaka, e ka waylitagol ma, fi sajidina, e nder sujjeeɓe ɓen. O aya sajidina fira haray na ɗum, kono enen ko ɗum firaten. Donc, haray ɗum non, wa taqallubaka fi sajidina, e ka waylitagol ma e nder sujjeeɓe ɓen, ko jama on ɗuuɗi o. Allah no reenu ma. Innahu, no Allah, huwa sami'u, kanko woni nanoowo, al alimu, annduɗo. Ɓaa hiɗa anndi no laaɓan ma wonde Allah no nande. Allah ko o nanoowo, wonaa jento mi nana. Allah kan ina non o jenti mi nana. O Allah kan wowli tun, o nanay kanko. Ɓaa tun laaɓaniima pos wonde Allah ko nanoowo, a wota a wowlu ko Allah yiɗaa. Al alimu, ko Allah woni annduɗo. Ɓaa hiɗa anndi Allah no anndi ko miijiɗaa kon a wowlaali, a wota miijotoode ko boni sakko huuwaa. Na haala fii non huuwaa ko boni. Woɗɗito e ko Allah haɗu maa ko mala anna e laara. Ɗum ɗo ka simor su'ara. Wa qawlu, e konngol Allah ta'ala to ɗon, wa ma tatlu, koni on janngata min e mu'um, min qur'anin, qur'an. On janngata qur'an jemma, wona ñalorma, wona bimbi, wona kikiiɗe. Wala ta'maluna, on gollata min amalin, immorde e gollal moƴƴungal, bonngal, togosal, njanal, min amalin, gollal wo gollal on gollata, illa si wona Allah daali, kunna, menen, men laatoto. Allah wi'ay menen, ɗum non hara kanko tun. Men laatoto alaykum, e dow mon, shuhudan, hara ko men seediiɓe. Ha meɗen tuti on. E tufiiduna, saanga jumpoton, fiihi, e muɗum, ko ete jumpugol ko bonnugol. Si a falji, Allah no anndi. Si a tewi, Allah no anndi. Si a yejjiti, Allah no anndi. Allah alaa ko annda. Oɗo aaya ko ka simoore Yunusa itta, aaya 61. Haray yo Allah hawnde sawaaba, mehin naɗiɗen, wano wowirno non, ɓaawiɗen, woɓɓe goo wattino wullitaade. En alaa naɓudude, ko ɗum waɗi men alaa waawude. A jooni mehin naɗiɗen. Al martabatu thalithatu, martaba tammo on, al ihsanu, moƴƴingol golle, rukunun, ko soɓɓundu, wahidun, wooturu, wa huwa ɗum, an ta'budallaha, ko nde rewata Allah, ka annaka tarahu, a wi'ay hiɗa reeni Allah. Fa in lam takun, si a laataaki, tarahu, hiɗa reeni mo, fa innahu, no kanko Allah, yaraka, himo reenu ma. Wa dalilu, dalilu on, qawluhu ta'ala, ko konngol Allah toowuɗo on. Inna Allaha, no Allah, ma alladhina taqaw, himo wondi e ɓen hulayɓe mo. Walladhina, e ɓen, hum, kamɓe, muhsinuuna, hiɓe moƴƴina golle. Wa qawluhu ta'ala, e konngol Allahu toowuɗo on, wa tawakkal ala Allahi, fawo, hoolor e kan, na ala Allahi de, wa tawakkal, hoolor, ala allazi, e dow on, mi faljiiɗo nde laabi ɗiɗi, wa tawakkal, hoolor, alal azizi, e dow on fooluɗo, arrahimi, yurmeteeɗo. Allazi on, yaraaka, reenuɗo ma, hiina taquuma, saanga immotoɗaa, wa taqallubaka, e saanga waylitagol ma, fi saajidiina, e nder sujjayɓe ɓen. Innahu, no Allah, huwa sami'u, kanko woni nanoowo, al alimu, annduɗo. Wa qawluhu ta'ala, e konngol Allahu toowuɗo on, wa ma tatlu, on janngataa, minhu, e mu'um, min qur'anin, immorde e Qur'aan, wala ta'maluuna, on gollataa, min amalin, immorde e gollal, illa, si wonaa, kunna, men laatoto, alaykum, e dow mo'on, shuhudan, ko men seediiɓe, id tufiiduuna fiihi, saanga jumpoton e muuɗum. Eyo, awa ko ɗon dari ɗen yo siɗɗo, moƴƴingol ko coɓɓi jelu mari, ko soɓɓundu wooturu. Ko honɗun ndun soɓɓundu wooturu? Ko nde rewataa Alla wa si hiɗa reeni mo. Si a laataaki hiɗa reeni mo, Alla kan hino reenu ma. Ene daliilu o moƴƴingol ɗun ka Qur'aan? Hii, Alla daali, Alla hino wondi e ɓen hulayɓe mo, ɓen moƴƴinayɓe golle. Yo, ene daliilu non ka Qur'aan wonde Alla no reenu ma kala ko wonɗaa? Hii, Alla daala no Nelaaɗo makko on, hoolor e dow on fooluɗo, yurmeteeɗo. On reenuɗo ma saanga immotoɗaa, e nde waylitotoɗaa kadi e nder sujjayɓe ɓen. Alla ko o nanoowo, ko o annduɗo. Ene aaya goo kadi annde ko woni ko tindini ɗum. Hii, Alla daali ka simoore Yuunusa, on janngataa e muuɗum Qur'aanu, on gollataa gollal, si wonaa men laatoto e dow mon seediiɓe, saanga jumpoton e muuɗum. Siɗɗo, yo Alla waɗu barke e ma. Wallahu a'lam.